واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وإن اشترى ما يعلم عيبه لزمه إن لم يرض موكله، فإن جهل رده، ووكيل البيع يسلمه، ولا يقبض الثمن بغير قرينة، ويسلم وكيل الشراء الثمن، ولو أخره بلا عذر وتلف ضمنه. وإن وكله في بيع فاسد فباع صحيحا، ووكله في كل قليل وكثير، أو شراء ما شاء، أو عينا بما شاء ولم يعين، لم يصح. والوكيل في الخصومة لا يقبض، والعكس بالعكس. واقبض حقي من زيد لا يقبض من ورثته، إلا أن يقول الذي قبله، ولا يضمن وكيل الإيداع إذا لم يشهد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokki en ka diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, imo jokki imo soggude mas'alaaji e fense fensenno e nder ngal dambugal lontingol ɗo. Hannde o addi ɗo juz'iyya, maa ɗum wano misal. Jooni mo halfinaama soodoygol goɗɗum, no haani ka o ndaara moƴƴi ko o halfinaa soodugol koo, wasi ko kanko woni e soodande hoore makko. Si tawii ɗum no mari ella, ko satti woo hara o soodaali ɗum. Si tawii le ko ko ella muɗum feeñi, o soodoyi, ahan, o ɗon haray ko kanko tun e mum nan. Ɗum o wi'i ɗo, wa in ishtara, si o soodoyi, yani kanko halfina, lontinaaɗo on. Ma yu'lamu aybuhu, aw ma ya'lamu aybahu. Ko o anndi ɗum ɗo no wondi e ella, o sooda. Maa wi'en ko aybe muɗum anndaa. Ɗum ɗo no anndaa, no mari ella. O soodi leydi, no anndaa ngon senngo ɗon fof ko problème no heewi e leydi ɗon. O yahi o soodoyi ɗum. Lazimahu, waɗɗike mo kanko haray. In lam yarda muwakkiluhu, si tawii lontinnooɗo mo on weltoraali on ella ɗon. O halfini mo, yahu soodanaa mi huunde kaari. On ɗon yahi soodi huunde, himo anndi nde huunde no wondi ella. O addi, o yayni, "Min ɗum ɗo mi wakkilaaki fes." Haray coggu ngun jooni fawike mo kanko halfinanooɗo on. Li tafriqihi, sabu o welsindi. Hono o soodani ko mari ella, ella feeñuɗo, himo anndi kadi. Idan ɗo, jooni ngeygu ngun wontanii mo kanko. Amma halfinooɗo mo, ko yo hettu mbuuɗi ko jonnunoo ko. Si tawii non halfinooɗo mo inni, "Ella alaa ɗo, a wattanaali ila an kadi, ɗum ɗo no feeñi. Kono gasii mi jaɓi, hara lami." Amma si o wi'i kanko lontinaaɗo on, o wi'i mo woni e soodude juuɗe mum, "Ɗum ɗo no waɗi ella. Jooni non, miɗo soodude, mi naɓa." Patron an, yani lontino lan on, si tawi o weltoroyi, awa, so o weltoraali mi artiray koy. Ɗum aray, mi waawi artirde. Kono si tawi naa non o wiino, o soodi e hoore himo anndi ko o soodi kon no wondi e ella, mo o soodanoyi on jaɓaali, o artirtaa kadi e juuɗe oya mo o soodi e juuɗe mum on. Jooni haray ko kanko jeyi. Kono wa in jahila, fa in jahila, si o majjama kanko halfinaɗo, ya nelaɗo sodogol on, o anda ayibe on no e kumpi hon kun woni e sodude. O soodi kun o naɓi, mo halfinoɗo mo sodugol ɗon, mo nelnoɗo mo, daari tawi ella ne mo, ɗum ɗo noon no mari ella goy. A wattanano ila e muɗum. Ii, mi andano few. A wayi. E ko gonga moɗon, jaka nonde ella. Ɗo raddahu. O nattay, o jonnitoya mo sodno ngo juuɗe mum. Ko mi sodno juuɗe makko, jaka ella no ton. In mahara on yeynoɗo mo no andi mahara anda. Fo e muɗum, si mo andi, woni riche, woni jamfa. Ɓe wurtay. So andano, haray o mara bakkatu, kono noon wurtugol ngol haray ko beeɗu. Ko ɗon ha sendi khiyarul aybi e khiyarul tadlis. Khiyarul tadlis o, yeeyi ɗon no andi ella no ton, kono o suuɗa ɗon o yeeya. Khiyarul aybi on, ella no ton kono yeeyi ɗon anda. Ko soodoɗo on yiitoyta. Kono ɗin non ɗiɗi non haray, sooduɗo on no jogii haqqe kañum artirgol, imma hetta fes buuɗi mum ɗin, ma ɗum hetta coggu ayibe on. Ani prix on ɗuyte jooni ɓay jaka, ko yeeya ko noon nde ayibe. Ɗo ko wano noon, oɗo wakil halfinaaɗo soodoygol on, si himo andi ella no e muɗum, o soodidi e ella on, mo soodani on jaɓaali, hara e wontanimo kanko o nattata. Si o andaano ella on, on tumate o nattay. Yo wakilul bay'i yuslimuhu wala yaqbidu thamana bi ghayri qarinatin. Halfinaaɗo, lontinaaɗo yeeyugol. So yeeyi, o jonnay mo o yeeyi on, piihu yeeya kon. Yuslimuhu, ay yuslimul mabi'a. Yuslim al mabi'a. Si min nima, mi halfinima jooni, ngal otowal an ɗo yeeyanal ngal. Si a yeeyi ngal goɗɗo, haray otowal ngal, ngal yeeyuɗa ngal a jonnay. Yalli a hendoto ɗon coggu maggal on. Min ko minnuma ko ya yeeyu ngal. No waawi tawa hendagol mbuuɗi ɗi, mbuuɗi maggal on wona an mi halfini ɗum. An ko mi halfinima ko yeeyugol ngol. Wa mi halfina yeeyugol ngol, mi inna wa kaari, kaari no yeeyanɗam oto on. Si tawi o heɓi client, goɗɗo soodi, ko an hendoto mbuuɗi nan. O wi kanko yeeyuɗo on, halfinaɗo yeeygol on, wala yaqbidu samana, on hendata ko o tamata coggu ngun. Coggu ko yeeya kon bi ghayri qarinatin, sina hara no ton dalil hun tindinay ko wonde imo halfina yeeyugol ngol, imo halfina kadi hendagol coggu ngun adda. Si, honno wonirta, si tawi on tigi yamirimo yo yeeyu goɗɗum, tawa ɗum ka yeeyeteɗon, gasa ka yeeyeteɗon, ko hakkunde makko kanko halfinaɗo yeeyugol ngol ɗum tun, e soodowo on, fayde hara yimɓe alaa ɗo. Masalan, joni ko nagge wonge ka burure. Ina yeeya nagge, nagge am wonge ka burure. A tan joni soodowo on, ko wiya o yiya nagge ngen toon. So soodi ɗon, fayi ko hara e kamɓe ɗo tun. Ɗon hara qarina no woodi ɓay nayo liɓu ɓurɗi ni tun. Qarina no woodi wonde holli wonde ko mi halfinima yeeyugol ngol, mi halfinima kadi hendagol mbuuɗi. Maa ka maakiti ni tun. Kono jooni ko suudu wondu ɗo, ma terrain wondu ɗo. Min no mi joni wallanno o marsira. Yeeyanam. Tindina wonde haray ɗo coggu ngun kadi ko ya hendo. A wawi halfinade yeeyugol ngol feere, goɗɗo halfina e hendagol coggu ngun feere. Tawi noon qarina no woodi si min joni hin, naɓu yeeyanam ɗum ɗo ka Madina. Hana mi wowlaali fii ya, si tawi, si a heɓi client, o soodi ko ya addu mbuɗi kadi. Kono qarina no holli, ɓay na ya yeeyi toon acca toon mbuɗi maakida o e coggu ngu. Ɗon qarina no woodi. Bi maana ko faalaa wiide ɗon, piiji ƴeeteɗi no serti. No woodi goɗɗi goo, fayda halfinaaɗo yeeyugol on, wonaa kanko halfintee kadi hendagol mbuuɗu. Ɗum ko piiji njani ɗin, tentini immobilier ji. Ko ɗon ko si tawi alhaali mum tin holli, alhaali holli, qarina ko alhaali, no wi'irta non alhaali. Alhaali holli wonde hii ɗo, si tawi halfinaaɗo yeeyugol on, so hendaaki coggu mum, haray ɗumannaaki. Ɗon haray yo ƴettu. Ma hara oya waɗa mo tasrih. Yeenan terrain on, si a heɓi client o soodi, mbuuɗi kadi naɓanaa mi ɗi ka banque, ma addanaa mi ɗi ɗo, ma jonnaa mi ɗi kaarijo. Ɗon ihtimal alaa to laaɓi koy. Wi wa yusallimu wakilu shira'i thamana. Halfinaaɗo soodugol on, o jonnay coggu ngu. Si mi ƴettuɗo jooni min 1 million ɗo, soodanoyan ɗi téléphone. Ɗo ko wakilu shira'i. Sa yehi, wonaa ya ñawloyo. Yaw, si an e joom téléphone mo haaldi on fotti, ko ya ƴettu mbuuɗi jonna coggu ngu. Wonaa ya wiya jooni, awa gasi jooni, addu ɗo téléphone o, si Allah jaɓi miɗo yahude, janngo mi addoyay mbuuɗi ɗin. E hoore mi jonniima mbuuɗi ɗin. Falaw akharahu, si o nenni jonnugol coggu ngun, bila udhrin, ko aldaa e nganto, wa talifa, ɗi mbuuɗi, coggu ngun yeebike, boni, daminahu, o fawoto ɗum, o yoɓay. Mi jonnima 1 million, yaa soodnami téléphone. A yahi, a ƴettoyi téléphone on e juuɗe goɗɗo. Kono a jonnaali mo coggu, a inni jooni haa mi. Jooni kiikiiɗe mi addoya mbuuɗi, ma e 14 heures mi addoya mbuuɗi, 16 heures mi addoya mbuuɗi. Hiɗa jonna mbuuɗi, e yaade e muɗum. A ƴettoyi téléphone e juuɗe, wiya jooni mi aray. Mbuuɗi ɗin bandi wiɗi pif. Maa ɗi majji. A yoɓa. A na yaara ɗo, ya, jooni mi yahuno, mi ƴetti téléphone on, kono min ni jooni mbuuɗi ɗin, mi yahoya e nden, mi yoɓoya mbuuɗi ɗin, kono ko ɗon goɗɗo naati junngo mum ka jiifa, mi anndaa ɗo ƴetti mbuuɗi. Haray adde kadi mbuuɗi goɗɗi goo. Oo. Jooni a jaaraama ɗum ɗon. A réglé ɗon, min ko téléphone mi habbi, mi jonnima mbuuɗi. Ko honɗum ka soodnoɗaa ɗum? Ko honɗum hayno jonnaamo ɗi ɗon? Na hedde jogii ɗi? Ii, lan jogii ɗi kono hari? Amma no si ɗi majju, maa ɗi wujja, ado soodugol ngol. La yadman. Ɗon o yoɓataa ko. Qaa'ida on ko al aminu la yadman. Hoolaaɗo. Jonna huunde, jonnira sabu hoolaare, si nde boniriima, min gayri ta'addin wala tafrit, la yadman. Si bonii tawi wonaa welsindaare, wonaa temmbete, o yoɓataa. Kono oo ɗoo farrata, o welsindi. Si naa ɗo mbuuɗi no ɗon, o soodi, wota o waɗ ɗon kadi coggu ñamaande, yo jonnu mo kisan. Wa in wakkalahu, si o halfinii mo, o lontinii mo fii bay'in fasidin, e ngeygu bonngu, fa baa'a sahihan, o yeeyiri coggu sellungu. Ndaaro yeeso, lam yasihha, sellataa. O addi ɗo ngeyguuji nooneeji buy, sooruuji buy, ɗi fof o wi'i ɗi lam yasihha, haray sellaali. Si o halfinii mo yeeyugol, tawa no halfinii mo yeeyugol ngol noon ko ngeygu bonngu wonata. Masalan, o inna yeeyanan ɗum ɗo, kono si soodoowo on soodi, wonaa ya jonnu mo de, ko ya jogito ɗon. Ko ɗum mi halfin ma nan. Yeeyu leydi ndin ko noon a ya jonnu sooduɗo on leydi ndin. A jonnu mo kaydiiji ɗin few. Ɗo ko ngeygu bonngu non. Wiya ngeygu bonngu, bonnu ko bonnata ngeygu, si tawii sooduɗo on hendataa ko ko soodi ko. Jooni ko ɗum ɗo o halfini mo. Oya yahi, yeeyi haa gayni, yeeyi no haaniri non, jonni oya kaydiiji ɗin. O wi'i ɗo kanko haray sellaali. Ko waɗi? Wonaa no o halfiniraa non o waɗiri. No halfinira no sellata, kono no waɗiri no sellita no nano mo halfinira. Tasarrafa bi ghayri iradati al-muwakkil. O firlitike, kono na ko lontinɗo mo, ko halfinɗo mo on, faala ko wiiri noon, nano mo waɗiri. Wal asl anna hadha yasih. Lasi lon ko wonde ɗum ɗo no selli. Gey ko no selli. Kono ka madhabu ɗo wonde sella. Ɗon goo. O wi, aw wakkalahu, ma o halfini mo, o wakkili mo, o lontini mo fi kulli qalilin wa kathirin. Yo yeeyam mo jawdi mo, yeeyana jawdi andi fof. Ɗo kadi, o wi sellata, ko waɗi, ko be o toɗɗo, joni yeeyanan jawdi andi, ndi ɗo jawdi am. Ma mi halfinima e piiji andi fof. Ene jeeya ko halfinte ko, accitoygol ɓe gonti. Yon si mi toɗɗaki noon ko honɗum? Min fi an o fof mi halfinima. Aya, o wi joni, a, ɓay, ay, miɗo andi, mi halfina piiji fof, joni hay sonna maɓɓe, mi yehi mi accita. Ɓe lontinimi. Ɗo haray sellata be wakala on, al muwakkalu fihi yuayyan. Ko lontina ko yo waɗe, ko be ɗum toɗɗe, waɗana hunde kaari, ma hunde kaari. Aw shira'i ma sha'a. Ma min na joni sodanan ko faalaɗa o. Kala ko yiɗa sodanan. Mi halfinima. Ɗo kadi sellata sina hara qarina no holli ko honɗum. Joni, yo mi soodoy ɗum ɗo, embere ɗum ɗo, ma ɗum ɗo. Non, o ɓer ko yiɗa no wo soodu. Ɗo qarina on no happi, o udditaki ha hattoyi. Mi soodana on paɗe, ko honɗum e paɗe mi soodanta on? Ko heɓuɗa o? Paɗe ɗe heɓuɗa o? Andi ɗo, fi kala waɗa itlaq, kono ko e shay muayyan, ko paɗe. Kono noon mi wiya tun soodnan kala ko nokku faalaɗa. Kamaki. Appa ka noya e soodoya joni kufune adda en. No, laarami ko paɗe mi hato jinno e mum. Ɗon kadi o wi ɗo kanko, si o waɗi itlaq ni tun, ɗon kadi sellata. O wi, "Aw aynan bima sha'a." Ma piihun kun, kun ɗo soodanan kun, no faaliraɗa o, piri ko faalaɗa o. O wi, "Walam yuayyin," o toɗɗaki, ɗum ɗo fof o wi, "Lam yasihha." Sellata ɗiɗo mbaadiji nayino. O halfinima yeeyugol kono ko ngeygu bongu, o ya soodiro e ngoygu sellungu, o wi sellata. O halfinimo kala ko njanɗi e ko fanɗi fof, o toɗɗaki, sellata. O halfinimo yo soodu ko o faala o, o toɗɗaki, o wi sellata. O halfinimo yo yeeyoy, yo soodoy piihu no o faalira o, o toɗɗaki ko piihu wonku, ma o piihu kun, no, mo toɗɗi kun, kono o toɗɗaki piri on, o wi tun, o accitimo e mum no faalira o, o wi ɗo kanko no, ɗi ɗo mbaadiji fof sellata. Papan ka piihu, miɗo sella joni min no ya sodnami téléphone. Samsung Galaxy. Pinno taw, a o prix marché o. Mini prix marché o ngara ka, si wani aja. Prix marché o. Ma anno sodiranta hoore ma. Ɗo hino sella. Yani, ko faala wiide ɗo, ko wonde halfin ɗo on, lontin ɗo on, ko be o précisana, o toɗɗano mo halfini on, ko honno, honɗum o watta. Ko e nder honɗum, itar honɗum. Na werlitagol tun bugo ni tun. Ko be yo andu no woodi ka o référé ɗo. Fi honɗum, fi wota sonko aroy hakkunde maɓɓe. So udditini tun sabahalala, o ya waɗo, non, non, min mi nani mi faalira non. E kono a wino mi waɗu tun. E kono an kadi andi fii kala min ya wattu kono na ha kadi ni. Wono ya sonko. Si tawi o fanni karewol ngol, ɗon haray haala ɗuuɗata. To ɗum o faala wiide non. Kono ɗum ɗo fof urfu on. Si tawi urfu on waɗi taqyid, hay si konngu ngu waɗi itlaq, hara yataqayyadu bil urf. Wi wal wakilu fil khusumati la yaqdi. Halfinaaɗo fii ñaawoore, hettugol huunde, o hendataako nde. Jooni, min e Cheikh Amadou Wuri ɗo, meɗen poɗondiri fii téléphone. Jogii téléphone, miɗo wi'i ko téléphone an, yani mi soodino mo e juuɗe makko. Kanko imo yeddi. Jooni no mi haalno Cheikh Ghazali ɗo, mi lontina mo yo yahu, o eto haa o tabintinnanammi wonde téléphone on ko min jeyi. Ko wakilu fil khusuma. Ko pooɗondiral ngal hakkunde an e o, ko ɗum mi lontini o yo eto haa tabitanammi. Si tawi o kanko, rôle makko on ko etagol haa wona hii ko min jeyi. Kono hendagol téléphone on, mi halfinaama ɗum. Si gerdoyaama toon, ɓe yahi ka justice, ɓe yahi ka police, haa woni tabiti, haa ene jooni juge jo on ñaawi wonde ko docteur Mamadou Bari jeyi o téléphone. Kanko rôle makko lanni. Ta ƴet téléphone on de. Si wonaa hara, mi waɗa, waɗ mo tawkil kadi. Jooni yahu, si a tabitoyi wonde ko min jeyi mo, ɓe ñaawanoyi on wonde ko min jeyi mo, haray kadi a ƴetta mo addana. Tawi, ɗum ɗo ko noon kanko addi. Wal wakilu fil khusumati, halfinaaɗo fii ñaawoore nde, fii pooɗondiral ngal, fii gere on, la yaqbid, si woni résultat on ko yaltoy wonde ko halfinɗo mo on jeyi huunde nde, o hendataako nde. Si na hara oya wino, o jonno mo ɗiɗi ɗino, anndi ɗino ko, ka be ko feere. Tabitino ko jooni avocat jo on, kanko rôle makko on ko etagol haa halfino on hetta goonga, wona ko kanko jeyi, ka. Voilà. Jooni noon yahugol henndo ɗum ɗon, hein? Istilam on, ɗum ɗon ko haray ko ɗum tabitani on ko on jeyi. Ko imma kanko yaa o ƴettoya, ma o halfina goɗɗo ko kadi yaa ƴettoya ɗum ɗon. Ko ɗum o faala wiide ɗum. O wi noon, wal aksu bil aks. Jooni, téléphone an no e juuɗe o. Si mi inni oɗo mi halfini mo, yahu, yahu ƴettanaami, ƴetta téléphone e juuɗe Cheikh Wuuri. Ɗo ko mi halfini mo ko hendagol ngol. Si o yahi oya sattini, haray kanko himo waawi, yani huwa muwakkalu fil khusum. Jooni ɗon o wiyata no min tigi o mi naatde haala toon fes, min ko ɓeyno ko mi ar mi ƴetta tabaqun min zahab. Jooni no naawigol ko tabintinugol ko kamɓe jeyi. Ɗo maana o halfinaama piiji ɗin ɗiɗi non. Ɓay tun halfinaama hendagol ngol, haray tabintinnugol kadi wonde ko halfinɗo mo hendagol on jeyi huunde nden, ɗon haray mo jogi haqqe wowlugol ɗum. A, ko kamɓe jeyi, si ɓe jeyaano, ɓe inata Allah mi ar mi ƴetta. Min miɗo anndi ko kamɓe jeyi, seede mo huunde kare, huunde kare, huunde kare. En faami ɗo, ko waɗi, si mi innima, mettu njuuri ndin, nda jogi njuuri e juuɗe kaarijo, mettu njuuri ndin. Haray maana mum ko yahu hendoɗaa e juuɗe makko tan. Parce que mettata ko a hendaaki e juuɗe makko. Kono si min yahu hendanoɗaa min njuuri an ndin e juuɗe kaarijo, Ɗum tinna wonde koye amen. Ka. Eyo. Awa ko ɗum woni ɗo. Al-wakilu fil khusumati la yaqbid. Wal aksu bil aks. Yani al-wakilu bil qabdi yukhasim. Yuthbit. Yo addanami hunde kaari. An nden e juuɗe kaarijo. Ko ya eto ha hen, ha tabintinna wonde ko min jeyi hen, adda kadi. Kono si mi yehi tun tabintinana wonde ko kaari jogi kon de ko min jeyi. Ɗon, si tawi a tabintinni, ko ha ɗon. Yeeso ɗon ko si tawi miɗo feƴƴima yeeso ɗon. O wi, "Waqbid haqqi min Zeydin, la yaqbidu min warasatihi." Si goɗɗo inni joni, haqqe am mo Zeyd jogi on, inni haqqe am mo Cheikh Wuri jogi on, nanganam mo addanami. So yahi o tawi Cheikh Wuri maayi, o ƴantata ronoɓe ɓen. Par ce que ko mi halfinomo ko yo ƴettu e juuɗe Wuri, Cheikh Wuri, wona e juuɗe ronoɓe makko ɓen. Illa an yaqula, sina hara o wi'u ka wakala, imma an yaqula, sina hara o wi'u, "Alladhi qibalahu", yahu, min yahu addanami haqqe am wontirɗo telen sengo Cheikh Wuri. Haqqe an no e juuɗe Cheikh Wuri. Ko e telen makka, ko kanko toon jogi. Ko e compte makko woni, addanam mo. So yahi o tawi Cheikh Wuri alaa ɗon ma maayi, ronoɓe ɓen, mo wajantugol ɓe, "Miɗo halfano de o haqqe telen, wontiɗo telen sengo, ben mon en, ko e jonna." Sinnam to ko e jungo kaariji, jungo makko. Si tawi ngon jungo ɗon alaa, ronoɓe ngon jungo ɗon, on tigi ƴantata. Sinnama noon ko wontiri telen makko kon. Andi ɗon joni, wonti telen makko, woni ko kanko, woni ko ronoɓe ɓen, fof ko telen makko wontiri. Ka. O wi, "Wala yadmanu wakilul ida'i idha lam yushhid." Halfinaɗo, innaɗo joni, min a o téléphone ɗo, naɓu halfinanami mo e boutique kaarijo, masalan, ma e magasin kaarijo. Naɓu halfinama ɗon, jonnaɓe yo ɓe marana. A ƴettimo, a naɓi, a jonnoyiɓe, a waɗali seedeɓe hakkunde mo hono ɗo tun. Ɓe yeddi toy, mi yahi ƴantogo ɓe ni noon min kaari a dal ɗo. O wi ɗo, an halfinanoɗo yo naɓu, jonnaɓe ɓe maranammi, a yoɓata. Waɗi, min babi tabarru'i ko annu e fi Allah waɗirɗa. Kadi kalifu na ko yoɓete, na ko yoɓete. Amma si mi jonnima ɗi mbuɗɗo, min ni naɓu, Cheikh Wuri no ñawli mi mbuɗi. Naɓu ɗi ɗo yoɓanami, yoɓanami ñamande. Si a naɓi a yoɓoyi hakkunde ma goɗɗo tun, a waɗali seedeɓe, o yeddi toy, a yoɓay. No ɓattodiri kono na goto. Fiɓu no seni ha. Ka kalifu, mi naɓi hi, naɓu, jonnanami kaari, nami halfinimo. A naɓi a jonnimo, a waɗali seedeɓe. Boni ma o yedditi, ko hakkunde am. Allah yoɓata. Amma yahu yoɓanami ñamande nden, ma yoɓanami golloɓe ɓen. No haani nde hiɗa jonna ɓe, waɗa seedeɓe. Are ɗo walla, are ɗo. Docteur no imminnomi, yo mi ar mi yoɓa ɓe ñamande ɓe ɗo. Haray e hino ɗo. Mi waɗi on seede, mi yoɓi. So andi, ko ñamande, koko landitete, koko ƴantete, koko yoɓete. Kalif, o wiɗen ko kalif, bamano alay mum. Si mi halfinima hunde, nde boni, tawi na welsindare, na tembete, a yoɓata. Ko noon haray si tawi halfina ɗon tigi tigi, si boni o yoɓata, jonnaɗo yo naɓo on kan itti e sikke. Jonnaɗo yo naɓo on itti e sikke. Ɗum ɗo haray, wonti siga ɗo, won ɗo, won darɗe ɗo. Kono parce que kamɓe quoi. O wi ɗo, والوكيل أمين, والوكيل أمين لا يضمن ما تلف بيده بلا تفريط. Oɗo lontinaaɗo wakiil ko amin, ko hoolaaɗo. Ko waɗi a lontintaa yo waɗane huunde mo hutiɗaa. Ko tawde ɗa hoolii mo. Ko ɗum waɗi kadi ka kaliifu a halfintaa mo hutiɗaa. Ko ɗum waɗi ɓee ɗo ko umana, jooni noon neɗɗo hoolaaɗo, hoolaaɗo, si bonirii mo, na yo yoɓu. Si tawii noon o welsindi, maa ko tempete o waɗiri ɗum, o yoɓay. Ko honɗum sharia on wiiri neɗɗo hoolaaɗo, si bonirii mo, na yo yoɓu? Anndi, ko woni ɗen hakkunde yimɓe ɓen, a waawataa waɗande hoore ma piiji ɗin fof. Jooni noon, ko neɗɗo waɗirta fii Alla kon, fii tun jokkere enɗam. Si tawii si o waɗii, hay si koddorii Alla rewi hoore muɗum, ko yo yoɓine. Yimɓe ngacca en ko, min ɗo ɓay miɗo anndi, kaari ko ɗo yoɓinimmi. Mi ƴettiray mo ɗum fii Alla, mi ɗuman ni, hay mbuuɗi an ɗin fof e muɗum yaaduno, kono ko makko, o wiino kanko makko ko bonata. Hannde kadi mi ƴettata goɗɗo, hay fus. Yaha tawa yimɓe fof maako. Ko goonga ka, si tawii a anndi tun si a halfinaama goɗɗum, si bonii, hay si koye koddorii Alla, na welsindaare maaɗa a yoɓay, a jaɓataa kadi. Sa anndi kadi si a nelaama ni yahugol naɓanan ɗum ɗo nokkari, waɗanan ɗum ɗo, si bonoyii toon ko a yoɓoowo, ayna noon accanana hakke, ɓayana yo anndi problème ji ɗi fewno ɗo, o anndi ko ɗo kaari, haa jooni o yaltaali e problème makko on ɗa, mi naata e ɗo. Waɗay ɓitteende hakkunde yimɓe pise ɓe huwondiren. Ɗum waɗi, si tawii noon tabitoyi wonde ko welsindaare makko, maa ko tembete, ɗum ɗon ko huunde feereere. Ɗum haray na an yoɓinɗo on a felataake, ko kanko welsiniɗo haa bonni ɓe, no a ɓoɓte yo bonni jawdi maɓɓe ndi. Yo ɓe sokkoy mo. Ɗum ɗon yaggintaa luttuɓe hannde kadi waɗugol ko moƴƴi ka. O wi, "ويقبل قوله في نفيه." Konngol makko kanko lontinaaɗo on no jaɓee riiwugol welsindaare nden. في نفيه، أي في نفي التفريط. O inna, "Wallahi mi welsindaaki. Min, mi waɗu ka mi waɗata jawdi an ndin ɗon. Wallahi mi etino ette ɗen fop. Wonaa welsindaare an, wonaa tembete an boni." Konngol makko ngol jaɓete. والهلاك, ko noon kadi konngol makko ngol jaɓete wonde boni, kono مع يمينه, ko wondude e wondoore makko nden de. Ene ko mi halfino ma ɗo ko honno woniri? Boni. Ko mi innuno ma ya yahu waɗoya kon, ko honno woniri? E, ɗum perduno, ɗum bonno. Ɗon tun gaynata, a wonde, wonde nani, awa, billahi wallahi, bonno. Tawi na welsindaare kadi na tembete. Ɗon konngol makko ngol jaɓete. ومن ادعى وكالة زيد في قبض حقه من عمرو لم يلزمه دفعه إن صدقه ولا اليمين إن كذبه. Yimɓe tato. Oo ɗoo nodditi, wi'i wonde Zeyd no immini mo yo hettu haqqe makko on e juuɗe Amru. O yahi, o inni, "Amru, Zeydu inni haqqe makko, téléphone makko mo joganiɗaa mo, ko yaa jonnan mo." Ɗo imma Amru, wona ɗum o inna, "Hii, ko goonga ma, mi jaɓi ko wiɗaa kon, miɗo hooli ma." Ma o inna, "Yo, o fenay." Si o gomɗinii mo, o inni, "Way ko goonga, miɗo anndi haray, miɗo anndi ko Zeydu immin ma. Zeydu halfin ma, ya ar ƴetta téléphone e juuɗe makko. Kono mi alaa ma jonnude mo." لم يلزمه دفعه. Na obligatoire jooni, ɓay o qirritike, o jaɓi wonde ko oya immini mo, ko yo jonnu mo. Ma wi'ude, "Way ko goonga, kono jooni min mi naɓay. Mi naɓana hoore am, ma mi jonna e goɗɗo goo." Wonaa yo darnu mo ɗon kadi, ñoro inna, "Non, non, ɓay tun an tigi a qirritike wonde ko Zeydu imminin mi, ko haqqe makko, ko ya jonna mo." La. Si o fennii mo, kadi wiyata ko bee o wonda. "Ah, jooni a wi, so wii mo, ah, min Zeydu dey, mi hoolaaki ko Zeydu immin ma. Mi jaɓa." Awa, aɗa wakkili wondugol? Ɓay jooni riiwugol da'wa, si tawi da'wa on no jogii doole, a riiwataa da'wa on, tawa a wondaani. Ɗum, Nabi sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara." Oɗo ankara, kono hal talzamuhul yamin? La talzamuhul yamin. Ɓe itti sabu on ɗum, o argol o inna haqqe Zeyd mo jogiɗaa on, o lontinii lan yo mi ar mi ƴetta mo, kanko tawa o addaali dalil. Ko ɗum waɗi riiwugol ɗum ɗon no weli fii, ha. Kono noon si mo ardi e dalil, dalil timmuɗo, ɗo abadan on tigi waawataa riiwude, waawataa fennude mo. Kala ka dalil woni, on tigi waawataa fennude nii tun. Non, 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 ko fenaande fii, kono hino dalil on. Gas mi hakitan ɗen alaa ɗum. La, sharia on jaɓataa ɗum. Dalil no woodi, kono bee jaɓa. O wi, maanaa si o yeddii mo, mo waawi yeddude mo fes, wiyataake ko bee o woondinee. Tabitay wonde o yeddii mo, o jonnataa mo kadi ko haqqe Zeydi mo o jogii on. Ɗon noon, fa in dafa'ahu, fa ankara Zeydun alwakalata, halafa wa daminahu Amru. Jooni noon, si Muhammad ari ka Zeyd, ka Amru, o inni Amru, Zeydu no wi'no mi téléphone mo jogii, e jogani mo haqqe, jogani mo téléphone. O inni, o yo halfina wonde ko ya jonna mo, mi naɓana mo. O jonni mo. Jooni noon, Zeydu noon aroya. Ina hon téléphone an on, ni Amru. Amru ina e, a imminno goɗɗo goo ga lontinɗaa mo wonde ko mi jonnu. O inni, yo, oy, min mi imminaali ga e gooto. Yo, alhaali Muhammad ari ɗo inni wo ko an immini. O ina min mi imminaali mo de. Jooni Zeydu ankara alwakala, attawkil. Woni so yeddii ɗon wonde na kanko immini mo, ko bee o wonda. Inna billahi, min mi imminaali mo few. Jooni noon no watte? Amru ko yo. Ko waɗi ko kanko welsindi, puisque o ƴetti haqqe goɗɗo mo o jonna, mo o jogii, o jonni goɗɗo goo tun, fii on ari wi'i ko oya immini ɗum, o lanndaaki mo seede. Hada naw min at-tafrit, idan yadman. Kono bee oɗa yedduɗo wakala on, tawkil on, ko bee o wonda. Ko bee Zeydu wonda. Wa in kana al-madfu'u wadi'atan akhadhaha. Si tawi ko jonna, ko o yaari inni haqqe Zeydu, Zeydu no jogii haqqe e juuɗe maaɗa. O lontini lan wonde mi ar, mi ƴetta ɗum. Oya ƴetti ɗum jonni mo, tawi ko kalifu nun jaka, masalan, na ñamaande, wona coggu goɗɗum, wona ko yeeyete, ko kalifu nun. O wi, akhadaha, o ƴetti ɗum, kanko arɗo waɗi da'awa on, wi'i, oya, Zeydu no halfini, Zeydu no lontini mo. Fa in talifa, si tawi ɗum tilfike, dammana, nobri sel na damina, dammana ayyahuma sha'a. Haray kanko jeyɗo haqqe on, ɗum ko Zeyd. Andi jooni, goɗɗo ari, Muhammadu ari, inni Amru, Zeyd no halfin ma ɗo goɗɗum, jonna. Ɗo ka lasili, madama ko kalifu, ko yo Amru jonnu. Amru jonni mo. Ɗum boni. Zeydu aroyi inni, ko honto no haqqe an on? Ayni, a imminaano ɗo Muhammad? Mi immin ɗum. Min noon mi jonni mo. A, kono o inni o boni. Ko hombo e ɓee ɗo yoɓata? Ko halfinanooɗo on, kaa ko imminaade yo ƴettoyo? O wi ɗo, dammana ayyahuma sha. Joni kanko Zaid, mo faala o janta, so mo faala yo jantu mo halfinno on. Ɓe wino, kalifu yoɓataake. Aha. Kalifu yoɓataake, kono no jogii istisnaat. E wi ko so tawi on tigi welsindaaki, ma o bonniraali tembete. Ɗo ko noone e welsindagol. Si tawi goɗɗo halfiniima goɗɗum, goɗɗo go aroyi wi'i kaari no halfima goɗɗum, o wi ko ya jonna. A waɗaali tahqiq, wiɗa addu seedeɓe, ma nodduɗa oya, verifiɗo ha anda ko gonga. Awi o wi tun ɗum o ƴetti a jonnimo, a wi yette soɓɓe no ɗuuɗi hande. Ɗo, si ɗum hewtitoyaali e juuɗe oya, ɗo a yoɓay. Joni si mo faala, yo wi halfinaɗo on yo yoɓ. Si mo faala, imminaɗo mo immini on, o yoɓina on ɗon. Ko goɗɗo e maɓɓe, mo ɓuranɗo mo. Kono awla on, si woni tabiti, mo halfinno on jonnuno, mo immini on, haray ko imminaɗo on, mo boni e juuɗe mum on, ko oɗo haani yoɓde. Haray ko kanko waɗi tafrid, o ƴetti amana on e juuɗe mu'taman, o hewtinoyaali halfinnoɗo mo. Kono ko goɗɗo e maɓɓe, ko yudammin. No woodi karmakoɓe go wiiɓe, hay gooto maɓɓe yoɓata. Ɓe fof ko ɓe umana, ko ɓe hoola. Al-wakil amin, wal muda'u amin. Halfinaaɗo ko hoolaaɗo. Nelaaɗo jaɓi, nelal ngal yo yahu waɗa, on kadi ko hoolaaɗo. Si tawi boniri ɓe ɗo min gayri ta'addi, hara na hoore jaggutugol, wala tafrit, wona welsindaare, haray damana ala. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Ɗum torki Allah subhanahu wa ta'ala, en faami en diina kan faamu sellu, asken kadi gollitirgol. Jaɓana gol ɗen ko wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.